ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to botanda tago talla maha dogo ko on waktu yoni ha to melga mauritanie melga mali ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi kane hoorejo jagorɗe mum mbaɗi batu jagorɗe ñalawma hanki o teskama hen toɗɗale kewɗe kame wayloji to leydi mauritanie sifande nandiral hakkude gouvernement mo leydi mauritanie kame émirata sifande jokkodiral to banggue koninkoɓe taw ko banggue police nden ka e kisala haɓade ɓen seɓɓitiɓe to leydi mali tunorgal kesal gasgal windede hollitama ko capanɗe tati page kene tolno temedere e capanɗe jeenayi e joyyi article ɗum noon koko jogori ɓeydude laamu colonel Assimi Goïta to leydi guine Conakry labene tawe Fouta Djallon ñalawma hanki o ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon ɗum ko caggal nde ceernajo goto mawɗo Alhaji Oumar Zawiya fittandu mum yooɓa kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Benin Burkina Faso Tchad Tunisie ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano kono ceerno Idriss Diallo khalifa général diine mo wuro Butanda e ko taari ɗum e wondude miñiraɓe mum ko wayno ceerno Demba en ceerno Murtada en ceerno Aliyun en ceerno Hammad en ceerno Ahmed Dia en eɓe tintina eɓe bismo dendagal julɓe dendagal wiyoɓe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dendagal almudagal e dendagal hoɗɓe e nder falde guidimaga kala tuganma Butanda ha hoore ñiiwa ha yetti dendagal melgaji kala eɗon bisma e jamma mabɓe jamma mawlude mawninde jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam to Butanda on jamma noon mawninte tigui ko ñande ñalli asetta ina wiyata aleta ko on jamma tigui mawninte to galle khalifa ɗo to wuuro men Butanda dendagal Butanda naɓe dendagal almudagal dendagal seremɓe dendagal julɓe dendagal kala mon wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ene bisma musidɓe tedduɓe e on ñalawma yettini ɗo ɓataki o ko musidɗo men sehil men hono Amadou Idrissa Diallo ene tawe e nder leydi France ɗum noon dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe dendagal julɓe dendagal almudagal ha tengti noon e tawteɓe nder fande guidimaga on mbiyama bisimilla on teddinirama oɗo jamma mawlude mawnide nabiyu men sallllahu alayhi wa sallam ciggam nangue wulgue diaw ari addi ko jaam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nangue wulgue diaw ko équipe keblaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garduɓe golle jogguiɓe fannu installation kesso ciggam nangue wulgue diaw e gardugol Harouna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne ciggam nangue wulgue diaw ari ko fabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji
celluɗi laabtuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam hatina hen an hoorema a heeɓi ndiyam. So tawi ko installation moƴƴo keso jaaduɗo e jamanu ngam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigo ji walla climatiseur uji ha e lampaji ngarɗuɗi kala kami frigo ji jokkodire ciggam nangue wulgue diaw. ciggam nangue wulgue diaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tongoɗe mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala. sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw woto woɗɗu joni joni. so tawi koye nder leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22. so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00 222 46 97 84 75. musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue diaw ari ko fabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jaltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeygue hayso higguiɗi tawatinata caɗele. mbadden danɗo faade équipe keɓlaɗo marɗuɗo ciggam nangue wulgue diaw. ceerno Mamoudou Bana ko bawɗo lasrari ganduɗo leggal labɗo reedu malaɗo wune. ceerno Mamoudou Bana ene safra rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sita infection omo yawrani ɓen wonduɓe asmo diabète tension rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ɓe ellaji men dewani lawol. ceerno Mamoudou Bana ene yawrani ɓen worɓe usraɓe goragu. to banggue lasrari ceerno Mamoudou Bana ene yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe embauche ɓen gollotoɓe yiɓɓe ñibde e place uji mumen. ceerno Mamoudou Bana kadi ne yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle walla ronkuɓe ñibde e dewle mumen walla worɓe ronkuɓe dakamitade dewle ɗe. ceerno Mamoudou Bana ne yawrani ɓen arsigaji men kippi. ceerno Mamoudou Bana nandi dendagal keleɗeɓe mum o ɓuuri wawde gollade ko ɗeɗo balɗe tati woni ñande talata ñande alarba e ñande alkamisa. ñalɗi keddiɗi ne hasi tawa woni koye liste woni koye liste woni tawa ñalɗi keddiɗi ne hasi tawa o woni koye silkeji makko ɓurana walla sahani tawa o woni tigui koye halwaji makko. kala nodduɗomo iɗi ñalawmaji so heɓanimo iɗi ñalli so heɓanimo yo waɗ insisté tan so arima o noddide walla ma woɗ ƴettude ɗum. ceerno Mamoudou Bana ene wiya dendagal kileneɓe mum so wona ɗin ñalli woni ñande talata alarba e alkamisa kala garowo yo nodduma ko addi kene ala beele jomum ene wawa ƴettude rendez-vous wasa tardude so yettima yiyamo hano hannirta ni. ceerno Mamoudou Bana ko labɗo reedu malaɗo wune omo andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to wuuro men Pété. numéro uji makko téléphone ko 00 221 77 353 48 10 ko numéro makko WhatsApp. so tawi ko numéro makko appel ko 77 911 19 61. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e tati yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nati mon ɓosooje ko musidɗo mon Seydou Abouba an cohluɗo caabune guittoje tasuji lamlame gurdulle ɓaleje gonde e ɓandu tasuji fofde aɗa wawi jokkodirde ɗeɗo hen tongoɗe ko nonne kadi gommage moƴƴo jumri moƴƴiri moƴƴude rewɓe sowiɓe
kame sukaɓe tokosɓe kalne to ɗe gandi jumri ko vitamine mawɗo woni hen Allah subhanahu wa taala haalni en ɗum e deftere mum teddude mbatta ko 78 447 54 52 walla mbaɗa 78 125 15 99 kalɗo gonɗa so tawi caabuniɗen ɗon ɗeɗo henno tonggode maɓe mbat wewdema ɗeɗon a caabune kabruji men e ɗemngal pulaar mawɗo leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi hanki wo bisimima toon to galle lamorgo to gonnoɗo hoorejo leydi Benin toɗɗaɗo taw toɗɗi ɗum ko cetal CEDEAO dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame Guinée Conakry woni yayi bonni yettima to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum ko hanki caggal mawɗo leydi ndi kam woni gardiɗo Union africaine omo disnodira e muɗum ɗen pele ɗe o halfina gam dogde koyɗe jaama wonande hakkude Guinée kame CEDEAO ɗo ganduɗa hande ngal kaldigal ene ɗeɓi ronkude ɓosde no foti yarude ni hen batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi kame hoorejo jagorɗo leydi ndi woni Amadou Ba kame jagorɗe mumen kala mbati hanki batu mabɓe gadoriɗo wadde kala ñande alarba ngam artude toɓɓe jaaƴe kanko mawɗo leydi ndi noon caggal nde o salmini o duwi o jaari o yetti wonande khalifaɓe diine umma islamique kala caggal e nder leydi Sénégal kala mawnini jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam kanko mawɗo leydi ndi ɗon ko holliti dowoji duwaɗi hen ɗi omo wi yo jomiraɗo jaabo ɗin dowoji ko wona ɗum ko kadi mo jaara wonande ɓen koninkoɓe tambiɓe nden ka ekkisal ha gueɗe ɗe kala ɓenni e jaam ala kala ɗo tana a tina hena batu jagorɗe hanki waɗi toɗɗale kewde no fewi to banggue waylo waylo biyeteɗo ay miro ñinga oɗo saaha kam woni DG kesso toɗɗaɗo to banggue Petrosenam ko wona ɗum ko Abdullahi Bibi Diallo gardinoɗo poste ɗo ganduɗa hande ne heewi caɗele ittama e poste mum lomtinama ɗon goɗɗo nene Fatoumata Tall gonnoɗo jagorɗo sukaɓe kañumne artirama guitonoɗo kañumne artirama to banggue microfinance ko wona ɗum ko Souleymane ndende Ndiaye kalfinoɗo ko fate banggue Air Sénégal SA kañumne ittama ko Joseph Mamadou Diop lomti ɗum ɗon waylo waylo goɗɗo koto banggue armée leydi Sénégal so tawi koto banggue armée terre oɗo saaha woni toon gorko toɗɗaɗo ko Souleymane Kandé kanko mawɗo leydi noon wo erima jagorde makko ɗe nde ɓurata ɓeydude darde mumen ha tenti o arti ko fate banggue toɓɓere guura no fewi hande ko tampini ɓiɓɓe leydi ndi guila to banggue maaro nebam sukara kosam ɗen gueɗe ha tenti ko fate banggue luwas o erima jagorde tambirɗe ɗon fannude ɓurata heñorade yaccade ɗin golle ko wona ɗum ko to banggue ndema timmuka e leydi ndi o erima jagorɗo tambiɗo oɗon fannu nde ɓurata himmirande ɗo tan e lewru novembre taw gueɗe kewɗe puɗɗama dañede hen fandare mum beele yaltinde leydi ndi e caɗele ha leydi ndi ɓuura wawde ƴellidde faggudu mum taw ganda ko moni kala jogui ene wawa wurde o arti kadi ko fate banggue inondation wonande so tawi tooɓi nokkuji tuɗoji ndiyam nden ka ekkisal ko wona ɗum ko heyi dawmi ƴettude sukaɓe beele ha mbawa gollade ɗen toɓɓe kala ɓuurama yañede to banggue batu jagorɗe kikiɗe hanki o ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal gollotoɓe to poste subaka hande o mbaɗi siti mumen yeeso ñiɓirde mabɓe gam wullitade hayso tawi woni DG kesso toɗɗama hatta joɓɗele mabɓe ko ɗum tan woni koɓe paadi beele gueɗe ɗe kala ɓuura wawde rewde lawol siftinde on ɓoyani tan ɓe ceppino piile musde ha garnatuji bedda e mabɓe ha yoga e mabɓe battidi toon to cuuɗi safara assemblée nationale woni suudu sarɗoyeji do leydi Sénégal ñalawma janggo 14 aljuma ma wat lulde muma ɗum ko caggal nde joƴƴina ɓen sarɗiyankoɓe moni kala andiɗo heeti nde lulde noon ko himmirande golle 2022 à 2023 kabaru jaltunoɗo wiyede Ousmane Sonko maire wuro Ziguinchor gardiɗo landa Pastef ñalawma hande alhamisa ma hetteɗo yeeso ñawowo ɗin konngudi holliti wona hunde wonde hujjiyanke makko biyeteɗo Qouraysi Ba holliti ɗum wodani ha ɗo gonɗen dossier Ousmane Sonko hakkude Abdullaahi Saar dossier ko meho ala ko woni hen haydara FDS syndicat ji tambiɓe to banggue cellal ɓalli caggal hofgo mabɓe 3 e 4 ndu lewru
ɓe kolliti maɓe natan hofgo maɓɓe juuɗe fuɗɗingo hande balɗe ɗiɗi woni 13 14 ha ñalawma janngo so tawi ha hande koɓe memboto e laamu ngu ko ala ko gasi haydara maɓe mbat sitin maɓɓe mawɗo no fewi to assemblée général ko wona ɗum ko ñande 17 nduɗo henna lewru octobre ha fayenma no gase 3 octobre maɓe mbat seppoji maɓɓe ko wona ɗum ko ma mbat sitin maɓɓe mawɗo no fewi ñande 28 octobre ɗum ko toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal so tawi ala ko gasi hen haydara garten koye goƴaji hande ko ɓuuri wawde haalede 3e mandat hoorejo leydi mo haalani hen haydara mouvement yana mar darinoɓe 2012 gam faddade maître Abdullaahi wadda woto ƴamtude dawal tataɓal ɓe erima ñalawma hanki o hoorejo leydi ndi ɓe jertina ɗum nde wasata wiide ene naata e ɗen gueɗe hitande ujunaje ɗe nogas e nayyi sumgoji tijjaɗe nder leydi ndi won hen kolliti yo ƴamtuɓe kolliti woto ƴamtu ko wawi hen wonde kala ko woni yeeso cellal e gurdam so tawi ne woodi daɗani yitere tribunal Dakar ñaawi hanki sukaɓe rewɓe ɗiɗo walla rewɓe ɗiɗo wannoɓe chantage wonande ɗiɗo jeeyaɓe APR hen goto ko cikko maire mo Wourossogui woni Ba goɗɗo kadi kañumne ko Dembélé kañumne ko responsable APR ɗum ko caggal nde natte mabɓe vidéo ngaji mabɓe heeɓi ɗum suka debbo goto taw kadi ganduɗa ko Hasdia wonande desenoɗo ceeraɗo joguiɗo ɓiɓɓe nayo no wiiri jayde nde commerçante ɗum ko caggal nde waɗi appel vidéo goto e mabɓe waɗi ɗum capturé wawi neldude ɗum goɗɗo noon wo filmi ɗum koye nder hôtel no wiiri jayde nde ni ɗen photoje kami vidéo ngaji kala halfina ɗum wonande ɓeena ɓe keedananiɓe ɓeɓe ndendani landa goto taw ganduɗa ko yeewi askan wi caggal muɗum noon nde ɓe jiiɗi wadde chantage kanko on debbo wo nanni hen mawni ko debbo goɗɗo biyeteɗo Ummi Dia ɗen gueɗe kala ɗum noon ko hakkude temedere ujunere ha fayenma million ngaji 6 woni koɓe jinno wadde hen chantage kono ɓeena kamɓene ɓe jaɓani on chantage ɓe jeehi ɓe joƴƴinoy plante mabɓe guila no gase 8 lewru manuru ɓen ko nangganoɓe ñawore mabɓe yani hanki tribunal Dakar duuɓi ɗiɗi e kaso kanko Hasdia o duuɓi ɗiɗi e kaso duuɓi ɗiɗi e kaso hen lebbi 6 hen lebbi 4 o yiyata nangue ko nder goɗɗo Ummi Dia o onne kadi ko duuɓi ɗiɗi duuɓi ɗiɗi taƴena hen lebbi 2 ko nder yiyata nangue ɗum koto banggue chantage no yaltiniri jayne nde to leydi Sénégal keddotoɗen ha joni jaka to leydi Sénégal keddotoɗen garten ko fati banggue haɓade wonande leɗɗe haɓade leɗɗe contrefaçon trafic yeyde podde kame leɗɗe pharmaceutique taw ganduɗa koye mbadi fraude brigade mo Dioum ne wondi brigade mo Dioum ene wondi kadi e brigade mo Wourossogui mbawi fawde juuɗe mumen leɗɗe kewɗe ɗe hinde pharmaceutique taw ganduɗa ko contrefaçon ɗum ko toon Dioum ɗum tettama ne tawe e juuɗe ɓen daddiɓe ñawore Kalifone Sall yani ha laaɓi wonande gonnoɗo ɓoggi karalle ene ƴettotono mawɗo leydi ndi ha ganduɗa caggal mum battidi ko weldide caggal nde tumimo suka debbo aji wonanka adja care o noon nde tumimo viol kami piile ɗe balɗe kala koye dossier makko e tribunal wonno subaka hande o ñawore makko yani lebbi 6 e kaso omo yoɓa kene tolno lebbi 6 e kaso hen lewru wotoro yiyata nangue omo yoɓa temedere ujunere amende caggal wonande on suka debbo nde potnoma plainte ne tawetono to cuuɗi wonande ene tawetono toon to cuuɗi safara sen giwi to leydi Sénégal koto Gambie police leydi ndi itti kene tolno e 4 ujunere temedde 4 e 6 butel taw ko siro oɗo sa siro tumako ko kon jeeyi sababu ha kene tolno 6 suka e nder leydi Gambie wasi fitta num taw ganduɗa ko siro kaɗowo kene wiye ɗojjo walla ni mabɓo gon siro noon oɗo saha mo gondena leyɗele kewɗe puɗɗima yaltidude e pharmacie ji mum gam rentinde caggal oɗon siro fewna koye laboratoire goto toon to Inde onne kadi hande fuɗɗima yewde golle mum kala sen giwi
to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie sifande nandiral sifande nandiral hakkunde emirata kame gouvernement mo leydi Mauritanie taw ɗoyɗum ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu woni Mohamed Ahmed El Amina hakkunde makko e emirata woni Sayif Ben Zayeda Al Nahya nden sifande ko jokkodiral hakkunde dadiɓe leyɗele ɗiɗi ɗe hebloji kame jokkodire to banggue kaɓirɗe ngam faddade boniɓe faddade jangoji ha tenti tambade ndenka e kisal hakkunde leydi Mauritanie kame emirata jagorɗo kono mo leydi Mauritanie woni Hannan Sidi Hanna jagorɗo kono bismima hanki commandoji wonande G5 Sahel to bureau makko lamorgo leydi Mauritanie noksoda lieutenant général Oumar Bekamo ko on woni mo bismi ne wonde bureau état major Gallo Sadio kame colonel Ahmed Salem Al Zeyna ɓe mbañi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi ko fati banggue gurdama G5 Sahel kame koninkoɓe mum gonen jonde waɗi ko hanki to lamorgo leydi Mauritanie batu ko fate banggue nguura timmuka nder leyɗele men kadi toppitade no nguura dañira gila to banggue ndema e fannuji goɗɗi kala hakkunde FAO kame yoga e leyɗele taw ɗoyɗum ko fedde gotago windere nde tawtorama leydi Mauritanie ha tenti tambiɓe catal ɗowoɓe banggue nden kay nguura leydi woni Fatim Mitohatari ɓe dañi yewtide tan toɓɓe jaaƴe no fewi wonande ngal catal ngal FAO foti ma wallit balle mawɗe no fewi taw kadi ko balle jaaƴƴe bawɗe yaltinde leydi Mauritanie caɗele heege to banggue ndema kame ƴellidde faggunu ndema e nder leydi ndi kala hoorejo leydi Mauritanie Mohamed wolde Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillu mum jillu to Guinée équatoriale ngam tawtorede manditare leydi ndi ɗum ko hanki manditare nde wanno caggal seppoji e majoji ɗi ko nden woƴƴetiti laana makko ndiwawa jaɓɓama hanki taw jaɓɓimo ko hoorejo jagoɗe leydi Mauritanie to bowal laaɗe duwoye ngal Umtunsi wa arti o maddori cifande jonde no fewi nandiral ngal wo holliri weltare makko no fewi jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kam ene wondi e laamu leydi Guinée équatoriale to leydi Mauritanie keddanajo El Mina heeɓi balle iwɗe ambassadeur mo leydi Amérique ɗen balle noon koko fate banggue nguura rokkirde ɗum wonande ɓeena jayiyaɓe ɗiɗo hen toɓoli e nder nguɗo hen ndungu kene tolno e ujunere e temedde nayyi e capanɗe tati e nayo neɗɗo kene tolno temedere ujunere dollar américaine woni ko yaltini ujunnaje tato e temedde joyo e capanɗe nayo neɗɗo hakkude guidimaha kame kay heyɗi ha faymat daral naima caggal toɓoli jippinoɗi hewɓe hen keeɓi hen balle mawɗe no fewi no wiiri hanki wonande on ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie wali inchiri Idrissa Demba ko reyra hanki waɗi batu mum mawɗo no fewi on batu noon o waɗɗim koto bâtiment état ak juge jonde hakkunde makko e gollotoɓe administration nokku o wo erima wonande ɓen gollotoɓe e jimaɗi makko nde ɓurata ɓattitade ɓesguji finoɓe e nder waali makko o nde ɓe kettoto ɓen guila e fewnoɓe kayitaji ha e gueɗɗe goɗe kala nde tawno ko ɓen joƴƴiniɓe ɗon kadi ko ɓen ɓe gonani ɗon so tawi neɗɗo ari ne joguema haaju a fotani dañde protocole walla ni riwtude ɗum poɗɗa ko heɗade ɗum ha ganda haaju mo sohli o kumtana ɗum haaju o nde tawno ɗum woni ko hoorejo leydi ndi eri wonande ɓen gollontoɓe ɓiɓɓe leydi ndi ko konngoli makko kanko no waalimo insiré finoɓe to nokku biyeteɗo Hongrasa ne tawe nder leydi Mauritanie ɓe erima autorité ji leydi Mauritanie oɗo saha mo goɗen ɓe goni koye caɗele mawɗe no fewi ɗen caɗele noon ko ndiyam ngakkude on diwan diƴƴe ɗe ɓe jarata ɗe wona diƴƴe laaɓɗe kamɓe kala ɓe muusa ko deedi won hen jogui ko dogoredu won hen jogui ko ñabbuji ɗi cellata ngam teskade diƴƴe ɗe gona moƴƴe sa yarani ɗum ko warma sa yari kadi mbalda e ñabbuji ɗi andaɓe erima laamu ngu nde ɓurata wawde wallidde ɓe hen koreji salafiste en dumbaɓe nder leydi Mauritanie bindi ɓatake faade hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha yiddeɓe ko dialogue kaldigal
nde ɓiɓɓe maɓɓe jaltinte kaso beele nandiral jaam wona hakkunde maɓɓe sen ngewi to leydi Mauritanie jokkodiral hakkunde Rabat Paris oɗo saaha mo gonɗen ne heeɓo gam ƴellidde faggudu taw ngun faggudu France rewnata ɗum kañum e Union européenne koye juuɗe leydi Maroc ha yetto Afrique woni nokkuji jonde worɓe joomen ngaluji taweteɓe leydi Maroc ɗum noon ko jokkodiral hakkunde Rabat kamɓe ɓen joomen ngaluji taweteɓe Union européenne taw koto Paris e hoore mum gam ƴellidde entreprise aji maɓɓe kamɓe société ji maɓɓe ɗum noon rewata koye Maroc nden jonde tijja ko 25 lewru mai 2023 ha ɓuura wawde wadde jokkodiral hakkunde leyɗele Afrique Maroc taw rewi koye Maroc faade e Paris lamorgo leydi France kame Union européenne ha ɓuura wawde ƴellide ndema kame yoga e gueɗe faggudu taweteɗe ler leyɗele Afrique sen gewi to leydi Mauritanie Maroc paɗena koto leydi Mali goomu tafangu kene tolno e lebbi ɗiɗi tati 10 juin ɗum noon ngun goomu ko reftade winditade tugnorgal leydi Mali kesal constitution leydi ndi capanɗe tati page kene tolno 195 article woni ko winda e nder nden deftere ɗin ɗereji kala jettima juuɗe colonel Assimi Goïta ngam sembollinde wonande laamu makko kono ɓoyata ma nden deftere yurnita ɗum conseil national de transition ɗum noon faati koye référendum lewru tataɓoru 2023 ɓiɓɓe leydi ndi ha mbawa andude tugnorgal ngal ko soomi e nder maggal ɗum ko caggal nde winda yogay wayloje toɓɓe kewɗe hewɓe noon kolliti ngal ɗo tugnorgal kesal ari ko ɓeydude sembe colonel Assimi Goïta batu ko fate sifande Alger yuɓɓina to Bamako 2015 comité rewindiɓe ko fate banggue ngal nandiral jaam CSA ndendidini wonande ɓen joguitinoɓe armeji pelle kewɗe nden jonde waɗi ko hanki hecciyanke hanki to quartier général de la MINUSMA ngam toppitade rewindade sifande nandirnoɗe ɓen joƴƴinnoɓe armeji nattata e armé leydi ndi ko wona ɗum ko kadi toɓɓe kewɗe nandirade nde ɓurata wawde yaccade ha moni kala wawa yitade hen hoore muɗuma remoɓe dene taweteɓe kitta ɓe kolliti hitande hikka nde ndungu ngu moƴƴi tooɓi feewi kono kadi ɓe dañi dene ha wi tuta kono ɓe donki dañde kay ko sodoɓe rewoɓe ɗon kala ɓe ganda ko haalis ala holko saabi kono hitande kala oɗo saaha so dene gaari hewno wonde ko jiiro kono hikka dende temedere tati mbuɗu ñallata ko gonɗe caggal balɗe bandum aɗa ɓirta waññede aɗa rema huuɗo aɗa remto oɗo sahano ɓe ñallata ko jooɗade ɓe paadi kilineɓe ala kala koɓe jiyata hen ɓe jewtiti koye jayde Mali acti sen gewi to leydi Mali paɗin koto Guinée Conakry laabe ne tawe nder Fouta Djallon hanki ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon sukaɓe hewɓe mbaari toon boli jeeyi sababu bardeɓe ɗiɗon boli ko gorko nunɗuɗo pewɗo cettanaɗo moƴƴere jangguinowo Qur'anil Karim nayejo biyetenoɗo Alhaji Oumar Zawiya koɗɗo to leegal Daka numéro 1 ko fittanu mum itta taw kadi ko worɓe joguitiɓe mbaɗi ngal badala kamɓe sukaɓe finoɓe to leegal Daka 1 ton to laaɓe hanki ɓe kolliti mette mabɓe caggal nde ɓe mbaari boli kewɗi ngam teskede nden kay kisal ne ngakki toon waɗɓe ngal badal ɓe ha ɗo gandaka ko jeeyi sabab ɓe mbaɗi ngal ɗo hen a badala to Guinée keddorɗena ko drame musɗo waɗi toon hanki sanga 27 no ko bireɗo bagbe non tawi nder préfecture mo kumbana ene tawi nder région mo kanka ko laana ndiyam yuwi toon sanga 20 heures julal gueeƴe kene tolno yimɓe sappo gonno e nder kan laana gam ɓeydugol ndiyam wonande ngol ɗon cangol ngol hinde julal yalti koye maayo yimɓe joyo majji hayen goto suwa taw yiitede guila hanki ha hande aɓe goni jiilaw gam teskede maayo ngone waɗi warago joyo heddiɓe mbawi faabede to leydi Guinée keddoɗen FNDC cetal sukaɓe leydi ndi dariɓe gam daranade constitution leydi mumen yiddeɓe ko erade seppo ñande 17 lewru octobre ndundu gonɗena ko wona ɗum ko noon debbo biyeteɗo docteur makkale tarawore toɗɗaɗo taw toɗɗima ko hoorejo jagorɗo leydi ndi woni Bernard Ngomo o toɗɗa ko yo ɗow ko fate banggue dialogue national leydi ndi wo erima wonande ardiɓe FNDC
nde mbawata joƴƴinde ɗin seppoji haɓe puɗɗitina kaldiggal ngam o saaha jaam e nder leydi ndi kala to keddoɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire hare bonde waɗi e nder site hors péage taweteɗe nder leydi ndi to nokku taw ko ganduɗa ɓen asoɓe kanŋe o ko clandestinement ko guyka finoɓe toon ɓe noon mairie ha jiitiɓe ko hare bonde hanki ñalli toon to nokku biyeteɗo ko kumbo ne tawe e nder keerol omo nder département Tumodi kene tolno yimɓe tato mbasi hen pittali men hewɓe gañima hen jeetato ma ɓendina to hôpital urgence taw ganduɗa ko toon to Yamoussoukro ɓen kolliti e kala saha wujjittoɓe ne gara e nder site uji ngam yiilade toon ngaaluji laamu ngu neldi toon armé beele jaam ene wawa artude toon keddoɗen joni koto leydi Côte d'Ivoire tambiɗo konngol gouvernement o hanki yeddi ha memi leydi yogay jayndeli kollirɗi wonande koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire dumbaɓe to Bamako lamorgo leydi Mali 49 ha wonti 49 hoɓɓe ne tawe hen o holliti wonɓe toon ɓe kala jeeya ko koninkoɓe leydi ndi wona hay koɗo goto ne hen kamɓe kala ɓe jeeya ko Côte d'Ivoire ala kala goɗɗo jaggaɗo en wo yeddi ɗum ha memi leydi Moussa Faki Mahamada kam woni gardiɗo commission ko fati banggue union africaine holliti hanki metti mum wasde weltanade fedde gotago windere ngam wasde ittande gueɗal union africaine ko fati banggue jonde mum toon to fedde gotago windere nde to Burkina Faso wuro wiyetego giyangu kam wuritego sala moosi ɗeɗo guure ɗiɗi keeɓi janguji musdi no fewi hakkude jamma altina kame talata o ha ganduɗa jeeyi sababu yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen ko wona ɗum ko wuuro wongo wiyetego tapwa ene tawe nder sahel e hoore mum to ne gadi ko dadi walla min ko koninkoɓe tato mbasi toon pittali mumen caggal nde werla mabɓe yaɓɓi pittola to leydi Thiata gonnoɗo lundiyanke laamu Idrissa Déby Itno woni Saleh Keba Zeba kam woni toɗɗaɗo hanki hoorejo jagorɗo leydi ndi ɗum ko caggal Mouhammad Idrissa Déby Itno hoorejo leydi ndi nde toɗɗita duuɓi ɗiɗi yo ardi to leydi ndi par intérim wo toɗɗima on ex wonande opposition yo won hoorejo jagoɗe ngam yiddemo tafde wonande ngam yiddemo darnude gouvernement union nationale taw ɓiɓɓe leydi ndi kala ene jiito hen koye mumen to leydi Benin hanki ko fitinaji mawɗi mbaɗi toon ɗum ko caggal nde yimɓe nayo mbasi pittali mumen to hôpital mawɗo mo Cotonou jeeyi sababu ɓe gonno koye réanimation taw kadi ganduɗa ko poofali mabɓe dartino ɓe ɗakkana appareil ji beele ɓe mbawa fofde hawre noon ɗon ɗo ɓe gonno réanimation ko ɗon kuura kuppi jeeyi sababu wasde ɓe fittali mabɓe wonande koreji ɓen wasɓe hen pittali men kolliti metti men gouvernement o erima jamma loskoji luggi mbaɗe hen to Tunisie caɗele caggal ŋakkugol farine sukara kosam ndiyam minéral oɗo saaha teska gila mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam jamma aset jawtuɗo teska ko ŋakkugol essence e nder leydi ndi kala hewɓe yanoɓe mawninoyde jamma annabi o sallallahu alayhi wa sallam to guuri mumen koko juuki toon ene donki artude ɓe erima laamu ngu nde ñawdata ɗeɗo henna gueɗe ko ɓuuri yawde e yaccade joolam jaɓeri ko fate banggue énergie Vladimir Poutine yewtere makko hanki nde o waɗi conférence o arti e yañade faggudu énergie leydi Russie yarani caggal ne ɓuuri ƴellitade oɗo saha so wani kay leyɗele kettuɗe caggal walla ɗe faggudu mumen yirbi ha gueɗe kewɗe ngakki to banggue énergie ko Occident en wona leydi Russie waya ñima toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue wonande guerre oɗo saaha moɓe mbiyata addi tiɗalla e nder windere nde kala wo holliti jeeyi sababu ko oxydoji wona leydi Russie konngudi makko hanki ɗi wo yaltini ko wona ɗum ko jonde hakkude Vladimir Poutine kame Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turki ngam ƴellidde faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe si Jordanie ko suka Palestinajo goto mo 18 ans Ousmane Mahamad kam wasi fittano moma
taw yoɓi fittano ko konin koɓe israil o wara koye camp réfugié ji taweteɗo e al aruba jafoɗon ko tono wara wiide jagorɗo cellal ɓalli leydi israila keddoɗena joni koye joolam jaɓeri wallidde keef ngam ruɗade wonande misilaji e bomboje kala Ukraine heɓi balle otan holliti ma yaltin balle mawɗe no fewi kono ne kadi Allemagne ha e leyɗele goɗɗe kala nonne kadi foti Angleterre walliddeɓe kaɓirɗe ngam faddade misilaji kame bomboje jogorɗe iwde toon to leydi Russie ɗon ɗo Poutine holliti so tawi woni Ukraine dartinani ko weddoto e nder leydi mum kame sabotage kala kay ko heɓɓiɓe ɓe mbiyata ɓe tinani keddaren ha joni koye joolam jaɓeri Donald Trump gonnoɗo hoorejo leydi Amérique joofima peɗeli Joe Biden o holliti ko on puusi Vladimir Poutine ha yani Ukraine ɗum ko caggal cokor e loɓor moɓe goni caggal mum e kala saaha seppoji ene jokki toon to seppoji ne jokki toon to Iran ha tenti ñalawma hande o ɗum ko caggal lewru nde waasi fittano mum suka debbo jaranoɗe duuɓi nogas ɗiɗi ngam waasi ɗum murnade police islamique nangi ɗum balɗe ɗiɗi ne wone koma wattidi ko wasde fittano mum Mahas Amini caggal muɗum noon seppoji mawɗi mbaɗi toon subaka hande o ko ɗin seppoji pinitona to leydi France catal tambingal ko fate banggue carburant leydi ndi deppoji nandiral fuɗɗima heɓede ɗon ɗo ngal catal holliri wonande ma ɓeydu jaɓɗele kono wonata ko 2023 kono ɓen jiiɗa nande ɗum jiiɗi ko nande joni ko wona ɗum ko noon leydi France fuɗɗima livrude gaz Allemagne ngam ballodiral caggal Allemagne oɗo saha ene tacca caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue ngakkugol carburant e nder diwan muɗum
musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikkiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon ɗiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena